weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to wuuro Sogui to ndulumaji Dembe to ndulumaji Funeɓe to ndulum Veera to ndulum Feera to Dunga wuuro Bosoyaɓe to Dunga wuuro Ceerno to Dunga wuuro Alpha to Agnemeje to Pété to Guédé village to Guédé Santhie ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll ha to galle ceerno Seydou Nourou Ba to Paté Gallo e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie député biyeteɗo Mohamed Lamina Amara ko avocat o suɓama o waɗama tigui bâtonnier de l'ordre national des avocats mo leydi Mauritanie woni tigui omo suɓama o waɗama mawɗo avocat ji nder guendi Mauritanie to leydi Sénégal ko aleta leydi Sénégal ko aleta ɗiɗi lewru août wonata tigui grand maggal Touba tawi ko édition battowo temedere capantati ɗiɗi wiyola lawol teskama noon ñalawma o goto accident ji sappo e jeegom mbaɗi hay goto mayani hen kono waɗi barmuɓe hewɓe to leydi Mali ONG darnide ko fate haqqe innama ade ɓe kolli tigui wonde Africa Corps ko mercenaire uji russe gollodiroɓe koninkoɓe leydi Mali fama ɓe mbaɗino tigui bombardement mabɓe e nder wuuro witego nder wuuro witego Kirniya hay jihadiste goto noon ala moɓe mbaɗi e bombardement o ɓe mbaɗi tan ko jambureɓe meɓene tawi hen sukaɓe ɗiɗo kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jabiri ma en jaaha to leydi Espagne to leydi Placine ma en jaa fedde gotago windere Ndeloni bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni pilen pacciren salade adi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jatindo ɓala walla danwal kala ceerno Djiby Sy Allah luɓirimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne yawran rewɓe ustoraɓe ndewago rewɓe sattoraɓe dewle wonduɓe kista fibrom dogam sitta ronkuɓe sowade kala ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men hay jippiɓe leece wonduɓe soppise fiɗaɓe kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴettat ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnaɗe bawɗe neddede kala leydi e kala continent ko pirtoje dabruji ɓeydoje arsigaji ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko malaɗo woni ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkatama o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy listihar waɗirta ko 2000 francs CFA numéro makko noon ko numéro web ko numéro orange money sa lombi hen 2000 francs CFA kalanamo indema inde nenema ko heddi ko ɗacca numéro 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal killeɓom kala leydi mbawɗa wonde kala continent mbawɗa wonde so tawi on kaldi on pamodiri to mbawɗa wonde foof leɗɗe ma e safruji ma jettuma hano hannirta ni taw ko GPS addata ha e juuɗe maɗa ceerno Djiby Sy ne andi dendagal killeɗe makko e oɗo saaha joni omo tawi toon to wuuro Sogui so tawi koto wuuro Sogui lawol yaltirde wuuro Sogui faade nabbaji dernier station so tawi a yiiɗima banggue ma ñaamo ma sowno galle wuuro ceerno Djiby Sy walla so tawi a noddimo numéro téléphone 78 128 35 98 ma yimo hano hannirta ni so tawi noon jiɗɗa haaldude ceerno Djiby Sy koto banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 ko indicatif leydi Mauritanie mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilne noddoɓe kala saaha donka hebdemo walla waɗoɓe vocal uji o leela jabade wona salade mo ala ko hewrede tan ceerno Djiby Sy ne jeeya ɓuurɓe newade ɓuurɓe nunɗude to banggue safruji fina tawa e safruji ɓaleɓe ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo woni mbadden dando faade makko
hayo en malama edam ɗo ngujam biyeteɗam sukundam ngujam sukundam ko pomata pewnaɗo baɗaɗo wittoji luggiɗɗe ɗo feewi sukundam ko produit naturel ala produit chimie ala haydara sukundam ko an joguiɗo sukundu heloru e kala saaha sukundu ƴaggundu sukundu lasuru e saaha sukundu waɗeru so tawi aɗa yiiɗi sertude caɗele ha laaɓa kutortoɗa ko sukundam sukundam so tawi a watti hutorade ɗum ka debbo ka gorko daña sukundu jundu sukundu ɗandu sukundu ɓaleru kujum sukundu neyɓoru to birtiɗa kala namdeɗa an kam holko ɗum woni mbiya ala ɗum ko sukundam so tawi a hutorima sukundam joni joni certa ha laaɓa kala ko fati jokkude mesuji fawde greffage uji e fawde dendagal kene fawe dow hoore certa hen ha laaɓa hankkadi ala ko fawto dow hoorema so wona misor sukundam wona rewɓe tan kerori wonande worɓe joom baahe yiɗɓe ɓadde baahe mawɗe e agaji men yiɗɓe ɓadde cayali mawɗi tawa e kala saaha aɗa waɗa hen komma jokkodirta koye sukundam sa waɗi sukundam joni joni sukundu ma ɗaata sukundu ma ɓawla sukundu ma biriya ha mo birtiɗa foof wima an kam holko ɗum woni mbiya ala ko sukundam so tawi a yiiɗi hebde ɗum e oɗo saaha joni tawte koto leydi Sénégal to Dakar mbatta ko 77 285 89 10 sukundam noon ɗo yeeso ma wat taɓal ha to leydi Mauritanie to leydi Mali dendagal nokkuji men kala sukundam ko produit moƴƴo ko produit naturel ala produit chimie ala haydara a hutorto ɗum joni joni to birtiɗa foofa yimɓe jemma gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawde woni aljuma capantati e goho lewru mars woni juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom kabaruji men e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko mbiñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirɗen gardide kabaruji men koto leydi Mauritanie putorɗen to leydi Mauritanie jeehan ha toon to Likseyba gorgol Likseyba gorgol noon ene yuɓɓina aseta janggo o goho lewru août 2026 jamma tawi ko jamma cheikh jamma noon tawi ko jamma jimi almuɓe qur'ana wondude janggude qur'ana e sira ko fate nelaɗo gurnam nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ɗum yuɓɓinte noon koye nder galle khalifa dine hono galle El Hadji Oumar de tawi tigui koye gardugol khalifa galle o on woni ceerno Makiou de jamma o noon ene waɗa yesso teddungal khalifa dine wuuro ngo on woni ceerno Amassi e yesso teddungal dendagal almameɓe tawateɓe nder wuuro ngo no didorno conférencier jamma o noon hitande hikka nde ko ceerno Amadou Watta noon ummortoɗo toon to Nouakchott laamugo leydi Mauritanie tawi ala ko addatamo toon so wona tambade oɗon jamma tawi koko fate sira nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam dendagal noon Likseyba naaɓe e guure taari ɗum kala ene bisma e jamma hen ha joni ko yo on fannu keddoɗen duɗal al Mouhammadiya tawategal to fondu e gardugol ceerno Amadou Tijane Kane eɗe jubbina kay mawludun nabiyu moɓe kewi jubbinde kala hitande kay so oɗo saaha yonti hitande hikka ndo noon ɗum hawrata ko ñande aletta ɗum hawrata tigui ko ñande 15 e ñande 16 lewru août ñande 16 nde noon aletta 16 ko on tigui woni jamma mawludun nabiyu golle ɗe noon mbaɗat tigui ko yesso yamirdat tigui ko yamirore khalifa galle o hono ceerno Amadou Tijane Kane e dendagal miñiraɓe mum no didorno coordinateur golle ɗe noon tambi golle ɗe foof no didorno ko biyeteɗo ceerno Ahmadou Bayla li e nder golle he noon en tawi hen timmingol deftere burdi e yendude silkeje Qur'anul Karim ñande alet nde noon ko ñande hen tigui woni tigui yubbinte ko fati tigui e refto Qur'anul Karim en wiyata yubbite sukaɓe tawi ko sukaɓe jeeɗiɗo kay mbaɗata refto men refta Qur'anul Karim tawi ko renɓe Qur'ana e nder ɓen sukaɓe jeeɗiɗi noon en tawe hen ene tawe e nder ɓen sukaɓe jeeɗiɗi noon ene tawe hen tigui biteɗo cheikh en tawe hen ɓi ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamma Siley Ba to ka heyri ɓi ko biteɗo Seyfullah ibnu ceerno Ahmad Tijane Ba kañumne ene tawe nder ɓen sukaɓe jeeɗiɗo tawi ko reftotoɓe renɓe Qur'an el Karima ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen alkamisa hanki capantati lewru morso wonno tigui ñalawma tawi ko ñalawma suɓade ɗum noon tawi sungoji ɗi mbaɗi ko toon to palais de justice mo Nouakchott banggue hirnangue suɓade kay jogorɗo suɓade kay gonowo mawɗo avocat ji leydi Mauritanie noon didotno woni ko wiyete bâtonnier de l'ordre national des avocats bureau ji ɗi noon biriji ɗaftidirannoɓe ɗiɗon ɗaftidirannoɓe kay e oɗon poste walla yidde wonde bâtonnier kay koɓe biriji nayyi ɓena goni biteɗo Mohamed Lamina Amara wondude biteɗo Abdallahi Ka wondude biteɗo Mohamed Mbarega Mohamed Val e goɗɗo no wiye Ahmed Beydan nden noon sungoji ɗi gasi ha laaɓi kay yesso dendagal ɓena ɗin biriji e yaadi mumen kala nden tigui yuppama tigui ko fati limore nde tawama tigui ko député tawi kadi ko avocat biteɗo Mohamed Lamina Amara kañuma heeɓi polgum o laatima noon bâtonnier de l'ordre national des avocats mo leydi Mauritanie o lomti ko biteɗo Bouna El Hassana Wula Amar ɗon o heeɓi tigui ko 242 voix woni 242 voix garɗo deuxiéme o kay mawɗo ɗaftodiran on wiyete ko Abdallah on heeɓi ko Abdallah on heeɓi on ari deuxiéme on heeɓi ko 108 voix on paami tigui 242 contre 108 kañum tigui fimo to pucci dogata ha joni koye on ko leydi Mauritanie keddoɗen APP woni alliance populaire progressiste ko landa dawrugol wiyete noon ko landa lunda wiyete noon landa ka noon ardiɓe landa ka kolliri wonde ɓe jalti e diddal lunda woni ɓe jalti e coalition pour de l'alliance de l'opposition ɓe kolliri noon wonde koɓe yahoɓe dialogue national yaade kay tawtorede kaldigal national nde hoorejo leydi ndi noddi ɓe kolliri noon ɓe ko yilirde noon ko yilirde mabɓe nde woni kañum tigui woni bureau ngo kañuma ɓayini oɗon kabaru alkamisa hanki capantati lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɓe kolliri noon wonde dialogue national kay riwtani hay landa goto kay landaji foof ne nodda tawi alda e faltore ɓe kolliri kadi ko dialogue koye dialogue national tan woni koye kaldigal he tan yimɓe mbawata yewtide kaldude ko fati dendagal caɗele dawrugol e caɗele ɗe ekkude faggude leydi ndi e caɗele bawɗe joguede kala hakkude yimɓe koye nder kaldigal tan ɗum
wawata heɓede ha joni habruji men demgal pulara to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen jen ha toon to Boutanda noon Chérif Aliou gonɗo jillu mum oɗo saaha kala nder reedu Fouta o jaɓɓama toon to Boutanda galɗe ceerno Idrissa Diallo ma en ketto cimtolo musidɗo men sehil men correspondant men permanent toon to Guidy Maga on woni Zacharia Samba Dia Samba Dia assalamu aleykum jamal ñallemo bandiraɓe tedduɓe tiyankoɓe yew weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine makko tan men ɗo hennam e nder diwan meɗen e guiɗi makko en jahata toon to wuuro meɗen teddungo Boutanda jabbama ɗon wonande Chérif Ali taw kadi ko goto e taniraɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam yettima toon to wuuro meɗen Boutanda taw koye oɗo kikiɗe alhamisa capanɗe tati lewru meɗen jeeɗiɗi tanduji naɗiɗi e nogas e jeegom jabbimomo toon khalifa tedduɗo Boutanda ceerno Idrissa Oumar Diallo kañum e dental ngal e dendagal guure e tariɗe wonande e Boutanda kanko Chérif Ali noon o jaɓɓama toon jaɓɓugal baɗgal fayida tuma tigui nde o yetti o bisma kanko Chérif Ali o ɓami ɗiɗo ko mbuɗe huccinde ɗumen e rendo ngo ɗum noon en mbi dendagal ɗiɗo dowuji foof en mbi allahumma amin yo gueno jaabo dowuji ɗum ɗo ko haalande Chérif Ali toon to wuuro meɗen teddungo Boutanda Zacharia Samba Dia Bekera gam ayaw weltare TV Zacharia Samba Dia Beker golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan dendagal ɓattiɓe Chérif o kala nde mbiyata Chérif o nde duwanto jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa ande won ɗon jayde nde ene duusa dendagal jillu Chérif kay guila naati nder leydi he hawa yalta leydi ndi kala taw nokku to tonni jayde nde ne duuse ene jokkodira e correspondant mum ɗum noon eɗen jiiɗi Chérif nde duwanto jayde nde o duwno jaydiyankoɓe dendagal correspondance uji mum kala habruji men ɗemgal Pulaar sen nomima to Boutanda ko ɗon tacciten to leydi Sénégal Ousmane Sonko mawɗo landa Pastef kañum woni hoorejo suudu sarɗiji do leydi Sénégal caggal nde o umme jillu makko tawi ko tourné politique teskama o waɗi jillu makko tawi ko jillu visite de courtoisie ɗum noon o yettima toon to Touba o yettima noon galleji khalifaɓe diine hewɓe no fewi o wawi yettade galleji men ko wayno galle Chérif ko wayno galle Serigne Cheikh Say Mbacké ko wayno galle Khalifa Serigne Soyibou Mbacké e galle Serigne Abdou Kader Mbacké e to galle Serigne Fallou Mbacké ha to galle Serigne Serigne Fallou ibnu Serigne Soyibou Mbacké kala o wawi yettade ɗiɗon galleji kala hen galle to yettima noon o tengtini tigui wonde kay o siftaniɓe kay wonde leydi ndi jitta laamu ngu jitta kay darde galleji diine ɗi e khalifaɓe diine ni daari kay ko fati stabilité e ko fati dejre e nder
leydi he ɓe dari khalifa ɓe fo yetti noon ɓe yetti kala ndu woni moma ndu wonima kadi leydi Sénégal nde leydi ndi wonata e deyre nde wona e stabilité nde ƴellito ha no hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen grand maggal Touba ko ñalawma goto tan heddi hen bella mbiyen ko balle ɗiɗi saabu ko aset janggo tan heddi ko ñande aleta wonata grand maggal aleda ɗiɗi lewru août gollo noon wattata kolol battowol temedere e capantati ɗiɗi ɓi wola lawol hewɓe noon kay puɗɗima yaɓande oɗo saaha joni toon to Touba gendarmerie nationale on halfinaɓe ko fati tigui e ɓeydugol nden ka e kisara e dow laabi ɓe kolliri bilan gadano kay ko fuɗɗi tinede accident ji bilan mabɓe gadano noon e nder ñalawma goto ɓe kolliri ko 16 accident woni ko waɗi e dow laabi faade toon to Touba hay neɗɗo goto noon mayani hen kono e nder 16 accident ɗi waɗi tigui waɗi hen jeeɗi waɗi tigui barmuɓe hen ɓe kolliri noon e nder ɗin 16 accident hen accident ji jeeɗiɗi mbaɗi tigui koye dow route autoroute illa Touba hen accident ji jeegom mbaɗi koye route national numéro 3 faade toon to Touba so tawi ko accident ji tati keddiɗi mbaɗi tigui koye axe uji goɗɗi tawi foof ko faade laabi faade Touba laamu ngu noon nuldi tigui équipe groupe aji jeegom ɓe nelli toon groupe aji jeegom tawi ko ɓe nelli toon grue ji jeegom woni enjeu ji tawi ko mawɗi no fewi dow autoroute he ɗin noon kala to axe auto waɗi accident ko kanƴi garata kay ɗe cuuta on auto baɗɗo accident so tawi kay wawa yaade ɓe itta ɗum e dow laabi he haɓade ko fati embouteillage ujunnaje tati noon e capanɗe jeeɗiɗi e tata gendarme ɗum tigui woni ko nulda fawa e ɗiɗon laabi faade toon to Touba foof noon ko beele kay eɓe mbaɗa contrôlé sofereɓe ɓe ha usta vitesse uji ɗi jara jaam ɓen teme ujunnaje tati e capanɗe jeeɗiɗi e tati gendarme noon koɓe nogas e goho escadron koɓe nogas e goho escadron tawi ko opérationnel ɓe kolliri noon ɓe teeɓima e nder contrôle he ɓe teeɓima auto goto on auto noon kettoɗe no moƴƴi o doganno ko temedde ɗiɗi e capantati kilométre kala heure ko ɗum woni ko doganno ko radar noon flashimo on auto noon teɓama e oɗo saaha joni chauffeur o nanggama tigui losgoji nana waɗe makko kadi ma amanduji ɓutti pawe e dow makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ƴen ha toon to Dagana jamma alkamisa hanki on e wiyata aljuma hande sanga 4 heures du matin woni tigui ko addi salatu seeɗa ko wuyɓe kay jani ko jangu tigui waɗi jangu waɗi noon jangu waɗi toon ko wuyɓe jani e oɗo nokku biteɗo CMS woni centre mutuel du Sénégal to Dagana tawi tigui ko tawi on centre noon tawate koye walla on agence tawate tigui koye dande goudron e nder omo tawe noon en face inspection de l'éducation et de la formation woni en face de IEF wuyɓe ɓe noon ɓe gaari koye werla mabɓe mo hinde katkata danejo mo ala matricule ɓe keeli fallantere agence o ɓe mbawi nadde ha nder kono ɓe keɓani yettade coffre o fort o to halis agence o mofta to nden noon gendarmerie diwan o nani tigui haala ka walla ni gulali ko ɗon tigui wawi notisade hen nde notiti hen ko ɗon tigui ɓe keeɓi fartaŋe nadde e soyde e saahaɓe dogata noon ɓe ayno piyanɗe dow ɗiyen piyanɗe ɓe gaynoto noon piyanɗe kay kewɗe kuure kewɗe kay yani e oto goto tawi ko oto garnoɗo yeeso auberge tawi biteɗo auberge waalo tawateɗo toon woɗɗani agence o hay goto noon gañaki hen hay goto mayani hen hay goto gañaki hen wuyɓeɓe noon ɗacci caggal mabɓe nde ɓe dogata hen ɓe ɗacci ɗon si goto woni tigui ɓe ɗacci ɗon si ɓe ɗacci ɗon kadi marto goto wondude e tenayi e duyji tawi ko cartouche calibre 12 kewɗi no fewi enquête noon udditama hen beele eɓe nanggue ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen compagnie laaɗe diwoje ɗe leydi France woni Air France tawi ko canal mabɓe joɗigal to Sénégal ɓe cuɓima biteɗo Awa Diakité Traoré nomama directrice Air France e nder leydi Sénégal o lomti e poste noon ko biteɗo Antoinette Zullo Awa Diakité noon Traoré ko ganduɗo weeyo ganduɗo compagnie o no fewi kay saabu kanko wonno directrice Air France zone Sahel e oɗo saaha joni o laatima directrice Air France e nder Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen nden ha toon to Kaolack noon dognannoɗo moto taxi tawi ko moto taxi Jakarta wasi fittade mum e accident ɗum ko alkamisa hanki capantati lewru juillet 2026 sanga 23 heures woni 11 heures jamma accident o no waɗi ko tolno CMA Val Jojo Ndiaye waɗɗani tigui ko face commissariat d'arrondissement mo face commissariat d'arrondissement mo Ndoroni e nder commune mo Kaolack omo jolluno noon kanko moto Jakarta noon chauffeur omo
jolno client goto tawi ko debbo mo jolno on client kanko chauffeur o wasi hen fittade makko client o non barmi hen barmande musno feewi kanko non ko doganno dogdu fakkinduɗo feewi ndeno fotte tigi convoi tawi ko motoji paali toon to Touba ko ɗon tigi o yiiɗi wappade convoi o to wappi convoi ɗo ɗon tigi o soggoyi e camion goto goski makko noon ƴettama nawama to morgo hôpital régional mo Kaolack barmude hen nawama toon to hôpital tigi régional mo Kaolack ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen cukalel gurel ngel duuɓi nayyi majjunogel ɗeɗo balɗe kala guila aleda oto ngel majjuno ngel yitanoma guila alarɓe ɓennuɗo ngel yita noon ko ngel humba e nder ndiyam ngel wondani wonki maggela ngel yita ɗum noon waɗi ko nder commune mo ñaguisa ngel yita noon koye nder cangol tawi ko nokku cangol bitengol faro waɗɗani pont moɓe mbiyata pont Kantene brigade Ziguinchor noon ari hen mbawi uddidde hen losgoji men ko sapeur pompier en kañumen ƴeŋtin ɗon goski ki autopsie noon ne waɗe hen beele ne laaɓa enquête o ne laaɓa ha joni koye on fannu keddoɗen nden ha toon to Daara Jolof tonne ko tana musto waɗi toon to leggal bitegal Angle Islam ko auto goto mo hinde 4x4 Hyundai tawi tigui ko agent municipal woni neɗɗo liggotoɗo e mairie kañum dognatno on oto kañum tigui feeri cukalel dewel tokosel ngel duuɓi nayyi ngel duuɓi nayyi kay ngel cukalel dewel noon koye saaha kay ngel feccitanno bedda kay ko ɗon tigui hawre oto ne ara yooɓi fittade maggel ndeguel fera ko ɗon ngel wasi fittade maggel gendarmerie Daara Jolof noon notitima hen ɓe udditi hen enquête o chauffeur o noon wiyama teeɓa e oɗo saaha joni nana nanga tigui ne dumba e mbadi garde à vue habruji men demgal Pulaar habruji men demgal Pulaar sen numima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena to leydi Mali Africa Corps ko mercenaire uji risnaɓe tawateɓe nder leydi Mali taw kamɓe golloto e fama woni forces armées malienne ɓe mbaɗino noon bombardement mabɓe e nder ngoɗo wuuro wiyetego Kirniya e nder leydi Mali e nder enquête jaltuɗo noon aljuma hande o capantati e goho lewru juillet 2026 tawi tigui yaltini enquête o ko Human Rights Rights kañum tigui catala on jeeya haqqe innam aade kañumen jaltini oɗon rapport woni cimtol ngol e nder cimtol ngol noon ɓe kolliri bombardement mo Africa Corps waɗi e nder goɗon wuuro tawa Africa Corps holliri tigui wonde toɓɓuno ko jihadiste en kono ɓe kolliri hay jihadiste goto ala baraɗo hen jeetato waraɓe hen e oɗon bombardement foof ko civil en ko jabuɗeɓe ete e nder ɓen hen ɗiɗo ko sukaɓe tokoso woni ko kurkaji ɓe kolliri noon wonde kay siftinɗon noon kene wona duuɓi 6 joni ko jihadiste en kañumen tigui jiimi e wuuro wiyetego Kriya wuuro ngo wiyetego Kriya kañumen jogui jihadiste en noon ene gonno tigui e jaati e nder wuuro he e saaha bombardement jihadiste en ɓe jooɗino koye bera juma goto kono bombardement o teskama waɗi tigui ko yeeso galle joom wuuro woni chef de village wuuro ngo ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni keddoɗen aljuma hande o capantati e goho lewru juillet taandu ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom sanga 6 heures du matin woni juulal salade ko convoi tawi ko autoji kewɗi citernaji dimduɗi carburant kañumen tigui naati e nder Bamako lamorgo leydi Mali doggol ngol noon ko 650 camion tawi ko citerne dimduɗi carburant tawi kadi ɗi gardi ko jamma ko convoi militaire noon woni tigui ko convoi o ko militaire uji mbaɗi escorté convoi o ha wawi nadde dow jaam e nder Bamako lamorgo leydi ɗi e oɗo saaha joni ko catal kalfinagal ko fate concurrence e commerce kañum tigui halfina ko fate cargol kay ɗiɗon carburant e dendagal station ngaji ɗi kala beele kay wuuro ngo ene wasa hebde ngakkere ko fati e ndelam kuɓam koto sévaré paɗena ministre délégué auprès du ministre de la défense on woni général de division Oumar Diarra tawi omo wonde délégation timmuɗo no fewi ɓe jettima alkamisa hanki o toon to sévaré addibito noon ko tottirgol drone aji tawi koɗi hinde drone aji ɗi hinde kinsi faade chef de noon ɓe mbaɗi pawi drone aji ɗi noon koye juuɗe chef d' état major général des armées mo leydi ndi on woni général de division Élysée Jean Dawo ko on noon caggal nde heeɓi avion ngaji ɗi kay drone aji ɗi ko onne totti watti drone aji ɗi e juuɗe chef d' état major de l'armée de l'air leydi ndi on woni général de brigade Aliou Boye Diarra tawi kadi koye mbadi kay yidde ɓeydude garɗitinde ɓeydude hattani dendagal doole koninkoɓe leydi ndi ha tengti noon e fannu weeyo koto leydi ha joni Mali keddoɗen en kaalino e kabaruji men ñalawma alkamisa hanki o ko fate laana ndi waga ka boyinga 737 tawi ko laana gouvernemental woni laana ka laamu ka woni avion présidentiel soodi oɗo saaha joni en keeɓi kabaru noon ko fate kaɗon laana ka laana noon ɓe
ɓe kolliri wonde kay gila jangu wannongu ñande 17 lewru septembre 2024 jangu wannongu e nder Bamako ha tigi ɓen janino to aéroport duppino laaɗe diwoje e nder ɗen laaɗe diwnoɗe ɗon holana horeji ɗi ne jeeno e ɗen laaɗe bonnanoɗe gila nden noon kaɗon laana bonna kay ko ɗon tigi ko huma to kaggo walla mbiyen to boowal laaɗe diwoje ngala Bamako ko ndina mbaadi noon e oɗo saaha joni laamu ngu yaltini ɗeɗo koppereje fodde kay ɗeɗo koppereje kay gam sodde kaɗo laana tawi ko laana présidentiel ɓe kolliri noon koko boyinga 737 ka wona laana kessa pour yaltu ko usine kono kam ko laana kay tigi ka gollaki no feewi ɓe kolliri noon laana ka noon ne jogui hattandi kay ha 1.5 kilométre wonde kay jogui kadi wonde kay diwde wonde e weeyo fodde waktuji 14 laana ka noon ko tawi noon ko vitesse makka ko 950 kilométre kala heure ko ɗum woni koko dokata altitude makka noon keɓe ko wawi weede kay diwde ha 41 000 pieds 41 000 pieds noon ene qime ha 1200 walla ha 12300 kilométre woni kiri ha 12,300 kilométre woni 12300 métre latitude makka soko wawi diwde kaɗon laana noon coggu makka kay ko soda ko 15 picca ko woni 15 milliards,6 15 milliards woni 15 milliards ene fawi temedde 6 millions tawi ko franc CFA ko ɗum woni jaru laana ka walla ko laana ka sooda ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni keddoɗen nden ha to falde Kita to nokku biteɗo Kafulaɓe ene tawe tigui nder commune mo Kita ko nder ko goski sagata gorko gono yiita tigui ñande alarba ɓennuɗo o tawa tigui ko nder o wondani e wonki tawaka e makko noon tawama e goski hen noon tawama hen gañande e gartande juwande kala hollide tigui wonde ko piyaɗo labbe walla jasiji hay carte d'identité goto noon walla kayit goto d'identité ala tawaɗo e makko kene andina hol kanko police noon udditi hen enquête mum beele ne anda kay hol kanko beele kadi ne anda hol wadde ngal ɗon badal holko mbaɗi ɗum koto Tombouctou paaɗen boulangerie ji kewɗi woni fuuruji kewɗi taw ko fiyoɓe mburu e oɗo saaha joni kolliri tigui e nder falde Tombouctou wonde kay oɗo saaha joni loccol mburu kay koko coggu mum koko monti kay loccol kala loccol jarannogol 100 francs woni buuɗi noga woni 100 francs e oɗo saaha joni wonti 150 francs kala loccol kay wonti 150 francs ko noon kadi ɓe kolliri kay wonde kamɓe joom boulangerie ɗi ɓe kolliri kay addini ɓe montinde coggu mburu o kay ko caggal nde sakuji fanin cogguji mum monti alay saago kamɓene ɓe ngabbina prix ji ɗi ɗum noon waɗi tigui inci no fewi walla goron kewɗo waɗi ɗum e nder population o hollirde hen mette mumen ha joni habaruji men demgal Pulaar seno mima toon to leydi Mali paaɗen koye Alassane Oumar Mbodj ko fate roɓire Afrique Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. En calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV habaru men ɓuri tengtude e donkre Afrique ñalawma hande o puɗɗoɗe ko leydi hono Mali toon de Amnesty International wawi hono bayinde wi wonde ko soldat ji malilaɓe hono mbarda toon ɗum noon ɗum ɗo no mbarda ni tan taw waɗi ɗum ɗo ko GSS ɗi o wiide ɗum ɗo de ko campagne ɗi ko crime de guerre kono wiyete ɗum woni noon RFI noon wawi hono wadde révolté e nder goɗon bayina ko jen wonno ko jen 17 lewru ndu gonɗen ndu e nder kadi embuscade taw kadi ko tamdi wonde convoi mo armé leydi hono Mali ɗum noon toon to tabri chat hakkude ana fils kañum e gawo e nder banggue hono rew ko famde foof 50 taw ko soldat so wawi hono warede toon taw waɗi ɗum ko jeetotoji taw no tawno jinim kañum e jokkodirɗe kadi Al-Qaïda e nder kadi ɗiɗon indépendantiste uji taw ko fela rewede no banggue wonande kadi no ɓe mbiri wonde kadi no mbarda ni wona hooli jaadide no fewi ɗum de addi ɗum mettere no fewi ɗum woni noon Hamza Ag Iyad ko ɓi Iyad taw Ag Chali ko chef jinim kanko de wawi kadi kono kadi ko hebtinede hen e wonande kadi e goɗo wargo wonande ko ɓen no ɓe ɗum diffijir ni wonande ko GSS ni ɓe teskima no fewi e wonno kadi mawo jonti ɗiɗi ɗum ONG taw mo défense haqqe AD wawi wono wadde kadi juɓɓude hoore mum wadde ko analyse uji taw koto wiide wonde nombre kewɗo waɗama ɗum ha payina ɗum e réseaux sociaux ji wona hunde fonde wonde e tonggol ngol waɗi wona hunde e jaadide e no
no feewi ɗo ko hande ko leydi wono Mali wonande kadi taw kadi ko ɗon ene wayno kadi wonande kadi tawde ko nguura yettima toon to Jafaraɓe e wonde kadi taw kadi taw wonno kadi ko bulukisi jitane gila kay mawon joni hitande ene kadi o convoy ɗi arde toon e yaade e garta o ɗum e oɗo saa noon nguura kam yettima toon to jaraɓe to Jafaraɓe wuuro tawde ko cercle mo tenen ko région mo moftu e nder centre tawde ko ville ene wonde ko ɗeɗo tawi so mbawi kadi ɗiɗo tawoji foof ɓe mbawi kono wadde kadi top bulukiste jetten jini men jokkudeɓe Al-Qaïda kadi toon ɓe deeƴi no fewi mawjud hitande koye caɗele mawɗe ɓe goni woni noon taw kadi ko capanɗe tati taw kadi ko laana taw ko cadduɓe nguura ha heewi joni payi toon to ñande altinare nogas jeeɗi lewru no goɗɗo ɗum sonko hoɗɓe toon ɓe ɗum ɗon e nder kadi ballal armé taw kadi ko malien e nder ko wawde kadi wiide wonde ɗum ɗo de ko soulagement immense taw ko mawɗi no fewi e kadi ala ɗo haaɗi kadi kono noon aɓe jogui noon kulkuli mawɗi no fewi e wonde kadi e ɓeɗo kadi kono teɓɓetiɓe e wonande ɗo ko Benin noon ene wayde oɗo saaha mo gonɗi woni officiel wonande hono Benin wawi wona wadde hono Sénat lawol ɗiɗoɓol chambre oɗo taw ko parlement béninois ene waɗa tawde ko mise mum au travail wona ligguey mum mara kay e nder tawde ko wonande kadi tawde ko ñande capanɗe tati nduɗo lew hawno ko ñande alarbare e nder lokkoji jakka gendi mabɓe toon to Porto Novo ko installation de ko cérémonial e nder capital politique hayso tawi ni wonande kadi sénateur ɗi taw ko siége o toon to Cotonou ene wadde ko fade ko révision constitutionnelle wona kadi novembre e gardugol kadi to partisan de talon wawde jokkuno e wannoma wono kasi e joyi taw ko targal taw ko fecci ko e nder en taw ko tarde wonde ko haqqi ade e membre uji goɗɗi taw ko toddotoɗi ɗi ɗum ɗon ɓe goto e sénateur taw ko wona kadi épargnaka wonande kadi ko ɓuuri wonde hono londa lundo ga wonako les démocrates en wawi hono wonde combattre ɗum oɗo projet e wawi hono vote contre mum wona kadi membre taw targal ene wawi donc fadde kadi haqqi ade e wawi kadi addude taw ko opposition ji tawde ko réforme taw ko finalement taw ko baɗaɗo kadi accepté taw wawi kadi siége taw taw addude taw ko rompande kadi taw politique wonande e kañum e démocratie en ɗo ko fati noon e toon sen gommi toon to Benin ene wandi ko toon ɗo ko fati noon e Zambie noon e oɗo saaha goɗaɗo ene wandi ko ɓuuri temedere taw ko gawowo wulɓe toon e nder deƴal e ɗum noon mbawi kadi koɗo umma toon to île Château yatta e nder lac Kariba hakkude Zambie kañum e Zimbabwe ene wandi oɗo taw ko destin wona kadi famille aji mabɓe ene rakkilama e kala saaha yo bittane wonde duuɓi tati ene waɗa oɗo entreprise ko chinoise de pisciculture ƴetti noon possession wonande oɗo îlot wonande kadi la police kadi to zambienne wawi kono addude kadi wonande kadi taw ko arde e wawde kadi wadde ɗo exploité wonande habitat ɗi e nder kadi ko ittata kadi ɓe cuuɗi mabɓe rewi wonde haydara ɗon ko ala kadi ko loyde kono waɗa hanni ko fati kono ballal kadi ɗum haalaka wona kadi ɓen kadi tawde ko awoɓe wonɓe to ɓe refi noon wawi kadi arde toon e sur place ngam kay wawde kadi wiide wonde kadi ene ƴeewa no faboriɓe haali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen habaruji men e dongre africain e ñalawma hande o taw wona koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbocci gorko mo Sandow ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men nder dongre Afrique takkosan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamma Sidé Ba to Kahaydi ko on takkosan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Kane to Fondou ha to galle ceerno Yaya Dia to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK9 Nouakchott ha to galle ceerno Amane Néré to Madina Ere ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Espagne paadena to leydi Espagne nokku biyeteɗo Seyta noon teskama ko fodde 60 ujunere migrant woni ɗanniyankoɓe tawi ko natiriɓe ɗanne suuɗere kañumen tigui jetti naati e nder Seyta noon ko iltaweteɗo e nder leydi Espagne ɗum waɗɗani to leydi Maroc ɗum heeƴiri ko banggue rewo leydi Maroc ɓeɗon 60 ujunere noon kala ɗeɗon 60 ujunere kala noon koye nder ɗeɗo balɗe seeɗa noon ɓe naati toon fodde 30 e nder mabɓe noon teskama e nder natannoɓe fodde
fodde capantati e nayi migrant mbasi hen pittari men Pedro Sanchez noon kañum woni premier ministre laamu leydi Espagne o holliri tigi wonde ɗeɗo gueɗe kay o holliri ɗum ɗo ko attentat ko violation contre tigi droit leydi makko l'intégrité du territorial ko attaque o holliri tigi ngol ɗo nargol tawi ko ɓurtugol no fewi wonande migrant en woni tigi ɗanniyankoɓe e nder leydi makko koto leydi Palestine paaɗen aljuma hande o capantati e goho lewru juillet Hamas cetal Hamas kay ɓe kolliri tigi wonde kay e oɗo saaha joni pamodiral fuɗɗama heɓede kay haɓel kaldigal ɓe pamodiri e tigi ɓen tawi ko armée leydi Israël walla e laamu leydi Israël pamodiral ngol noon ko kamɓe tigi eɓe mbaɗa désarmé woni tigi ɓe joƴƴina arma ha laaɓa e nder Gaza Israël kañum ne yalta ha laaɓa yaltina militaire uji mum yalta ha laaɓa e nder leydi mabɓe e nder taƴire leydi ndi woni hettere e witende Gaza ɗum noon ko deuxiéme phase kay ko fate kaldigal hakkude Hamas e Israël dowlaji dundu Amérique hono Donald Trump kañum ne waɗino déclaration mum hollirde kay ne weltino fewi kay e pamodiral tawi kadi holliri ko kanko woni sababu ha ngal ɗon pamodiral kay fuɗɗi heɓede oɗo saaha joni hakkude Hamas hakkude muɗum e leydi laamu leydi Israël koto fedde gotago windere loni paaɗen tigi e nder vote tawi ko vote indicatif woni tigi vote kay no annama ƴewdel ni tawi kadi ko vote secret oɗon vote noon ko alkamisa hanki o waɗi on vote noon no hollirni kay e oɗo saaha joni ɗum wona hunde fewne kay wonande Macky Sall vote o kay holliri kay wonde kay sono tawi kay ko ni yaari sinno vote baɗaɗo hanki vote secret o ko vote final wonno ɓe kolliri kay wonde Macky Sall heɓatano polgu saabu kay Macky Sall heeɓi ko voix ji jeegom so voix ji jeegom tan wonduɓe makko voix ji jeeɗiɗi kolliri ko gondani e makko voix ji ɗiɗi kadi kolliri ko neutre ko test noon gadano kadi ma test ji goɗɗi mbaɗe kay ɗo kay ko adi ko sumgoji ɗi sumgo mawgo ngo ne waɗa sumgo ngo noon ɓoyata tigi yuɓɓine en musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji men e ɗemgal Pulaar ko adi keɗen mbayno noon ceerno Yaya Bamou Richard Toll wondude goomo halfinaɓe ko fate juɓɓinagol jamma khatamiya moɓe kewi yuɓɓinde kala hitande eɓe mbaɗi erago noon faade dendagal ummal islam faade dendagal Richard Toll naɓe surtout e dendagal guure taariɗe Richard Toll takkiɗe Richard Toll ɗe Mauritanie e Sénégal kala ene bismani teddinira e jamma khatamiyo tawi on jamma yuɓɓinte ko aseta janggo o go lewru uta hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom e nder galle khalifa o ɗon to Richard Toll gasi ha laaɓi cerra yo jaam Allah jogomi jogo on